e ko ɗum watta glamma foti lewru waɗe o Dakar nodditama Kolda nodditama minen kala min jippoɓe noddita mi mbaɗa ɗumen ko laamu mi mbaɗani galam ngam noddita yimɓe ɓe o tour préfet o galda ko woni ñaw o koko fota waɗede oɓe pori heɓde lekkele ɗe oɗe lekkele feccindeteɗe lekkele ɗe kala heeɓiɗe han koɗe caɗele mbawata heɓde si kala heeɓi ɗen caɗele han oɗo poɗɗa yaade ha caɗele ɗe ñawde ko ɗum adduno hango nodduno ɗo min jara yimɓe garnoɓe fof par ce que ɗum addi min o rencontre waɗi ha min mbawi haalande yimɓeɓe koɓe ponno wadde ñabbuli potaɗe haɓede ko ñabbuli nayyi haɓeteni ɗo oɗo campagne ɗum woni ñaw coofe o sera joom o seeɓi ñaw o ko cofa ƴiƴam walla ñaw wuketede wa ko ha yore donc joom o heeɓi han o ta ko terme e waɗa ɓuura walla koyɗe ɗe ɓuura ɗum fi ko waɗi ñawdi fota walla oɗa ñaw ko ñaw keew reedu c' est à dire a joguima dilɗe nde redma ɗum heewa donc pigo ñaw waɗi nan walla ñaw gaddo boomam damɗo ɓawa heeɓi ñaw wawa womat donc ɗin fi ñawji kaɓe ko ñaƴi nayyi kaɓetene ɗo ɗo campagne o ko talata garoɗo o mo fukkoto e no hikka noon mbaɗa on ko yimɓeɓe fuɗɗata yaade goppira lekkere ɗe galleji he walla e quartier ji district o ko amni mum hikka o ko te ko yimɓeɓe fof kala neɗɗo woni heɓa lekkele e foti heɓde ɗe ala oɗo woɗɗi walla oɗo ko ɗum ɗo goto fo neɗɗo woni min mbaɗi feere waɗi feere ha joom heɓa lekkele foti heɓde ɗe minen ñaagui kala noon population walla minen hen par ce que kayen tan mbawata men wallude ha ɗum wawa wonde yimɓe ganda lekkele ɗe ko lekkele joguiɗe fayre lekkele joguiɗe nafoore on ɓe mbat feere yara lekkele ɗe hana campagne sukaɓe rek campagne population foof woni mawɗo woni debbo woni cukayel kayen mbi ene foti yarde lekkele goto nawa feere yara lekkele woni woɓɓe caltu mbiya ɓetta kate ɗe minen noon andi lekki ñawdogol fayda ala portugol mais nak ya une dérogation qui est donnée aux autorités administratives ɓen no mbawi wodede par ce que même ɗi bourse familiale si a laari test ji ɗi han woodi clause o yiya joom on ɗi campagne ji aɗa foti walludade heen donc si a heeɓi campagne waɗa yarta o magata yarta autorité administrative wawi fen joɗade on article waɗa coupé bourse ma donc minen ñaagui ɗum fita jottaki on par ce que goto anda ko ñawdoto ɗin namɓe yimɓe gar ɓagga lekkelede minen ko ɗum min ñaagi ade ko ade walde région o fof wattani campagne 17 fi Sénégal fi campagne o kono 17 ɓe ƴettata lekkele woni jaboreɗo fota ƴettude leɗɗe walla nawnaɗo ha e tampi on kala fota ƴettude leɗɗe woodi kala si joom on e muyna cukalel heɓani yontere on kala fota ƴettude leɗɗe ko ɓe woni fota ƴettude